E ɗo no hawri. Ɓay ɗo hari ko toon mi sutori. Mi tawi on ɗon haray takko ka cuntu ɗo. E ko haray ko hewtini lan ɗo. E mi yaha kadi ɓay neɓata wago toon hewta. Mi yaara toon. E ko haray ko honɗum. Ɓay koy koy ɓe tintiduno. Ɓe tintuduno. E sagata an on ɗa. Haray min yewtidi. Ɗo mi yaltude ɗo. Hari min ɗenɗodi seeɗa. O inni lan. Haray kanko e jiwo ɓe yewti. Jiwo inni no hiɗi mo, o inni mo hiɗi jiwo. Nani? E ɗon anndi noon paykun an kun o heɓi ɗo wullu ɓerndeeji moƴƴa. O heɓuno ɗo wullu ɓerndeeji moƴƴa. E hoore ɗi wullu ɓerndeeji ɗon, e himo faalano yo mi fado. Haa si nene gerto on ko ni, gerto on ko ni. Ko ɗum jooni mi ɗuuɗata ɗewde gerto on ɗa. Sonja e men ɗon ka ñaameteeji. O faalano yo men fado haa neene makko no seeninoo ɗo biyaasi. Haa si neene makko yiltitike, men waɗa noon haaju on. Kono tigi tigi, e nder wullu ɓerɗeeji ko heɓunoo kon, mi faalaaka tonnginde ɗum haa o sanza e piiji ɗin ka miijooji. Ɗon jeli ɗo tigi tigi. Haray no hiirɗon men gaawoo ɗe balɗe, annde haray ko ɗum men ngari. Mi yewtoto mo taw habbo haa neene makko sento. Sagan mi waɗay haaju o, neene makko si sentike, tawa welo welo ngo. Ko non woniri. No woniri non. Eyyo. Allah hawre min en fayin e sawaaba. Amiina ya Allah. Non min mi toroto. Ɓaa ɓe yewti kamɓe paykoy koy ɗiɗo e faalindiraaɓe ɓen, ɓe yewti ɓe faamondiri. Eyyo. Ɗum ɗon ɓuri wondude e ƴiyal. Ko tigi. Hettiti ko. Eyyo. Ɗum ko affaire aduna ko fijundaare. Ko laaɓi koy. Kala ko feere mum heɓi, ko heɓuɗo wo, ɗum heɓi ga e hawtindiray. Waɗen haaju on to sukun. Ko ɗum ɗon ko ngal dewgal ɗon barka. Ɓe ginni e waɗay jooni girin ngaran en ɓe paykoy koy. En naata e dépense bimbi hara. Ko laaɓi koy, ko laaɓi koy. Haray mi weltike, mi weltike. Yo Allah anndan on ko ɓuri e moƴƴude. Yo Allah reenu on. Onon e ɓiɓɓe julɓe fof e ɓiɓɓe mooɗon. Yo Allah firto arsikeeji. Yo Allah firto arsikeeji. Mi nanno non ɗon fof yo non kadi ɗe balɗe seeɗa. Hay fii. Hay fii ko ɓanndu ndun tun. Naamu. Kono enen o cuntu ɗo. Wela sifagol. Wela sifagol. Kono ko non tun. Haray miɗo yaade mi hewta ka futuro ɗo, mi ŋabbo. Jogino kaaba o e Fuuta. Naam. Miɗo nelande koy ɗon. Naam. Waɗire mbete ndappa e lacciri. Ɓaayi ɗon anndi fayda. Hara o yeggitaali non ɓe waɗu kadi kare koori seeɗa. Ella ala si Allah jaɓi. No heɓori wo nani. Awa si Allah jaɓi. Albarka Allah jaɓi. Eyyo. Eey. Alhaji. Ye, wallahi. Kun kullun an hankin talonje ɗen ko mi wattinoo ko yaltayno ɗen. Ko mi arti ka suudu, billahi kun muusuɗe lan. Kun ɗon tigi. Kun ɗo? Kun ɗa. Kun ɗo? Kun leyga. Kun ɗo? Tiiru kun moƴƴa. Kottay goy. Ɗan non ɗa hoyi gacce trop a jottaako kadi. E kan. An kon mi faala. Kadi mi inanoo ma hankin ɓe mari ko yewte. Voilà. Donc, fii voyage on laatike. Voyage on ɗum kadi, bébé? Woodi mi haalnaano ma min mala duwayogol Dubai. Hannde mi lannuni ɗum kono aray na stress yi quoi. Aray je me sens seul. So be. He, sa jaɓi le tas stress. Sa yiɗa ɓornaade, ɗa kucannaade ko faalɗa. Miɗa anndi buɗɗin ka woni iwo ɗon. Miɗa anndi ko golle ɗen no. Fii yo maaji ko mi haalanno ma fii mum. Le blanc là. Donc, o ari an Dubai, ko mi yon min fotta ɗon. Mais non, ɗa anndi na haa mi naatano ma e détail, ɗa anndi ko business class ka. Là, je sais. Voilà. Donc, hare e hoore ɗum miɗo yaade. Donc, ka c'est à part. Est-ce que tu vois? Ka kadi gollooɓe am ɓen c'est à part. Mais à mon absence, j'aimerais que tu prends ma place. An tiiɗa anndi sala ɗo gérer pays ɗi ka. Ka ko ɗum kadi anndi noon a hoolaaki lan an. Non, c'est pas parce que mi hoolaaki ma. Mais sois responsable et humble. Ko jiwo ko wela wondude. Sa hii noon kadi mi ƴetti mi halfinii ma an. Parce que ko Raabi mi faalnoo halfingol, an na golle ma an. Mais mi tawi si mi jonnii Raabi, iɗa anndi lan mari ga ko ƴakka lan. Innay miɗo waɗi giɗaali, giɗaali Raabi, qu'elle vient d'arriver, si c'est là, naatirɗo yaltire a terne, a gorne, a miniri. Surtout ko ɗum ɗa. Minay ɗum, faami. Voilà, ko ɗum waɗi mi inni, comme an ka proche jon, ya mi jonne, no gasa ɗon, ça va éviter moins de problèmes, est-ce que tu vois? Donc, si Allah arjon, sois responsable. Hara jogitoraali jiwoy koy hakkille maɓɓe ɗe. Hara on feppaali fii Allah. An jogitoro ɓe hakkille maaɗa, jogitoroɗaa ɓe hoore maa quoi. Non, je gère, bébé. Mi gère, an tiiɗa anndi. Ɗa anndi, tu peux compter sur moi, non? Ɗa an tiiɗa anndi ɗum ɗon ka. Ko woni tun, kun jun sombere mum nden o haalay kun, ko min ko ɗum ɗon tun haalanta. Parce que ko min on ɗon woni feppata ɗo. Kono non kadi hoolintini kanko wastay hara mo anndi piiji ɗin fof. Pourtant le, no toon normalement haa limite ko yanta ɗimmooji mo muɗa gollude. Est-ce que a faami? Kono miɗa yiida no montretirde ɓe, no nganndi hara kanko laamiiɗo o quoi. Est-ce que a faami? Ko ɗum waɗi ko Raabi yo anndi, parce que imo anndi on ɗon, ɓe naɓay haa ɓe waara. Mais kadi min si mi jonnii mo, vu que Raabi, elle, elle vient d'arriver, wona yara miɗo waɗi giɗaali ma, miɗo ƴettoya towni mo hoore maɓɓe, ko ɗo o tawi ɓe. Pas de problème. Est-ce que tu vois un peu? Anndi si a jonni lan min kadi, ɓe anndi déjà min place ko mi woni ɗon. Awa, ɓe anndi, ouais, c'est pas grave. Ɗon no moƴƴi. Je gère, hein? Jooni ella ala, ko kikiɗe yahata. 19 heures ko ka aéroport o tan. Problème. Ok, je gère, ella ala. Problème ala. Thank you. En plus kadi, ñande be ñande, chaque 22 heures. 22 heures, si juuti à 23 heures, yo ɓe rendu recette maɓɓe. Mi sikki ɗa, mo kala yiɗa anndi ko jelu randata ka. Mo kala e qualité mum, tu sais, non? Yo ɓe walli mbuɗɗin ka kaye. A faami? Ittirde kooje kadi bimbi, a ndaara ka kaye, mo kala e maɓɓe ko hendoto. Ok. Si mo kala kadi inni no fokkiti nokku goo, noddan taw min. Kala problème ko memmini, ko mi jokki wo, ko mi jokki sa noddi lan mi décroche. Ok. Tiens-moi au courant de tout ce qui se passe ici. Problème ala, affaire mbuuɗi on. Ittu non ka hakkille ma, hein? Mi gère, wa, tawi ko a woni ɗo. Anndi ɗo ni ko kokkuy ma ngiyare won ton kono hakkille no ga, ɗan yange min hakkille ko gootum ka. Ok. Voilà, donc, ta hulu hay fus, hein? Anndi mi ɗa bébé an ko perdata ka. Anndi mi ɗa bébé an ko perdata ka, an tiɗa anndi ɗum ka. Sa perdi tare mi perdi. Kana ɗum. Miñam ko. Dada goɗɗo. Ay, firi ɗum ko waɗi. Depuis miɗa bimbi ñamude. Ken na joni wancini. Ɗum wancina kam, a ñaami, a ñaamaali ko bimbi. Ɗin noon no fanni na e fof hawtu. Ɗum ko siɗa mi ñaami ɓeeɗe mi pet. Ande koye pay ko yarno. Pay ko. Pay ko ɓen koye ɗaɓe arno ɓe tawtiɗano. Harno mi na tiga na e sonno waɗi. Ɗum noon ɓay mi haara ɗum min mi wanci ndiyam wuɗa. A jaja ma ko ni way, jaja ma kadi, da mi la o fi makko ɓuri. Mi ñaamata buya e so wulaali. Awa, na en ɗa. Donc, la fala ma yewtude tun gootum. Na wondu ka suudu ɗo. Mi ronka ma yewtude ɗum ɗon. Parce que ko satti o, ko satti ko min fewjirata e mum. Ko ma mi haalana ma ko ɓeeɓi kon, e ko waɗi lan kon, e ko mettata lan kon fof. Luwa. Ok. Mi alaa l'histoire nden mi seeɗa. Ok. E min mbeli, mi jombi, mi jombuno rewɓe tato, mi seedidi e mum. Rewɓe tato. Ya ko min wumbi ba fanga. Arano, ko portojo. Français jombi. On mi wonduno nde duuɓi heewɗi. Kono o yilti o jam fila. E nder ko jam fila ko, tawi mi heɓi mbuuɗi ɓaawo makko, e sabu makko kadi. Ɓe ngari mi yaltata, mi yarata, mi fata, fus mi watta, kanko tun mi occupé mo ka suudu. Mais tawi mi heɓi mbuuɗi moƴƴa. O yilti, o lanndi divorce hakkunde amen. Ɓe yehi ka ñaawayɓe, ɓe ñaawi. Tawi ko ma min senda biyenji, ko mi jogiti ko. Ɗum woni seeɗa wontana lan feetere. Mi yilti mi ari ka men, nena dari, ɓeni haa ɓe daro, fii ɗum ɗo sigi, wata wonugol harami, e ronka jombugol few. Ɓe dari, ɓe daɗiti, ɓe ƴaɓɓani lan ɓiɗɗo Yaya. On ɓiɗɗo Yaya, ko ɗum waɗi, ko addugol gorko ka suudu wallina ɗo. On ɗum ko ɗum sendi men, kan kadi. A faami? Ko mi hoolino kadi on ɗon kon, siga mum alaa. Ɓe yilti, ɓe jombani lan ɓiɗɗo kaawan kadi. Neene an oyi. On ɗon kay ko ɗum waɗi. Ko ƴettugo goreejo makko ara, Wattanan feetuɗo ñaama mbuuɗi an. Proposana lan piiji mo faala galle, mo faala oto, mo faala compte bancaire, te mi anndi oɗo naamu, e wona dewgal ngal intéressé mo. Ko mi jogiti kon. Oɗo Allah dandu mi waalade mi nawna ɗo. Anndi yaray mi alaa jiɗɗo takko am. E ko mi yewtirama ɗum ɗo, wona ɗum ɗere haala. Ma ɗum, he, wowlugol tun. Faami. Ko mi waɗɗinani tun seeɗa. Piiji ɗum ko wattangol yiɗa. Min hannde ko mon ɗo, mi heɓi piiji buy. Piiji buy kadi ko habbila. Sinata sani. Namar ɓiɓɓe ɗiɗo. Ɓen neɗɗe poto. Min mbi. A faami. Ko mi lanndi ma ko fof. Ko ya yiɗa tentina lam. Ko mi attuma ɗo wona ɗo. A faami. Ko ɗum noon. Papa Bili. Naam. Gonko ɓen tako ko fof ko fof kono fof. Mo woni? Ko inni rewɓe ɓen ko fof rewɓe ko yahugol ko. Mo bee no waywa hoore mum. Ɓen ɗon ɓe waywa hoore maɓɓe. Ko ɗum waɗi si ɓe waɗi ɗum ɗon. Onon kadi ɗo waywa hoore mum. Ko fii ɗum waɗi waawɗon gérugol ɗum ɗon fof, on ukkaaki e problème ji goono toon. On heɓaali min seydi goono toon ɓuri ɗum ɗo. On faami? Donc, hari Allahu lanɗo, mi anndaa ko fii honɗum o neeɓinani yiidugol men ngol. Parce que min ko mi wonɗo, alaa ko mi ɓuri faaleede hari hannde, sinaa heɓugol dewgal wondugal nafa e barke. Hara ko hoore dewgal laaɓungal. Donc, woɓɓe goo si no faalaa, faalaa ɗon si heɓi, mo anndi no jogora. O jogoto fii ɓay hari mo faalaa. Mais ay goɗɗo si heɓi ko faalaaka, ko katiɗaa o, ko katiɗaa o e tamaso. Awa min, inchallah, si Allah jaɓi, ko mi tiyo. Ɓeeɗa rewɓe fof ko yehi ko. On innay hari. Ko ɗum waɗi Allahu lanɗo yaawinaali fii yeeyiiɗo. Donc, inni on heɓi ɓeyngu mo faalɗon. Si Allah jaɓi. Weltike, weltori yewtere ma nde, ko yewtere marɗo haqqi. La weltani kadi bappa, la weltani biro ma. Biro ma, depuis fayda bappa gollidinna e maɓɓe. Parce que no mbiri ɓe noon, ça va. Nenan ko wona ɓeyngu ɗaɓɓete, ko esiraaɓe ɗaɓɓete. Nene ma ɗum kelti fayda. Wallahi billahi. Fayda kam ɓe conseillé lan piiji. Hakkunde amen, min yewtay. Ko ɗum minata ɓe. Faami? Kono na welti, na weltor ma kadi. Yo Allah wonana weltaare e nder mum. Allahumma amin. Kono no mi ɗaɓɓi. Allah jaabi du'a. Amin, amin. Allah accu de ha ɓooya jooni. Eyi, jooni, na yaltude. Ok. No mari programme wiidugol ɗo Bakary Diaby. No mbaɗde business. Ɗum alaa ɗo waawi yaade, min kadi ɗan gayntude o beeran ɗo. Era mi waalo ɗo felon ɗo, ɓay nokku alaa ko mi yiya. Walla, ma jooni. Jooni kare, ha? Ok, ɗen jooni. Neɓata, ha? Awa, waɗay doy nam. Ok. Ɗen jooni. Wallahi. E woni welo welo. Woni welo welo. Ha jooni Allah waɗi gasi e jam. E ɗon geli. E miɗo yi'i yaay fayɓe mon no ama ɗon. Ni, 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 miɗo anndi ha jooni ɓanndu maɓɓe ɗon alay no muusa. Naamu, naamu, naamu. Wallahi. Ko ɗum ɗo hewtini lan ga. Ami, ha min hay jooni mi ronku hettugol ɓaawo an. Eyo, eyo. Wayri gimi e gami ɗum naande. Wela sifagol. Wallahi. Haray tigi tigi. Ko ɗum hewtinno lan ɗo. Weltanagol on. Ɗon geli, hey, mo acci ko woni wo, waɗanima ni sooke o makko, haray anndu on kadi ko giɗo ma. Sabuna, si piiji buy no feƴƴi e haaju on ɗo, naam, meɗen suti no feƴƴin. Naam. On yornaali sooke o ngon. On salanaaki men kadi piiji newiiɗi e tawta piiji ɗin. Haray men weltike, men weltike. Yo Allah taw ko jom balɗe ɗaɓɓi jom balɗe. Allahumma amin. Okkora ɓe bobo, ɓe wuura e ɓe barka, ɓanta e ɓe diina l'islam. Amin. Yo Allah accudu en haa ɓooya juuta. Allahumma. Allah ta seytaane ɓatto ka wonuɗen. Amin. Enen e ɓeynguure mon few e ɓiɓɓe julɓe fof. Allahumma amin. Allah, hey, Tigi tigi yo Allah firto arsike. Yo Allah firto arsike. Nani? Kala mo resali, Allah o fewna mo laawol ngol, hoynana mo no o resira. Kala mo resaka, yo Allah okko mo ko resa ɗum. Naam. Sabu na hannde ka won ɗo, affaire dewgal ko yaha. Ko laaɓi koy. Paykoy koy hannde ko ɓuri kon ko fijunaaru Yusuf. Ko laaɓi koy. Tawi enen ko men ko inni ko fii dewgal sunna e farilla faala. Eyyo. Ko en walluɓe kisan hara en tonnginaali. Eyyo. Kono sikku miran ngun fuy mankaano. Mankaano, mankaano. Awa. Ko fii tun ka geɓe ɓay ɓeya ɗe balɗe kadi ɓe wanno ɗo haaju. Ɓay ko ton mi sutori. Haray ɓe non salli ɓen ɗon yeddoniri. Seeɗa, e kawtal ngal dow to, fii ka geɓe. Na yaade ton, e mi ɓeyditana ɓeya seeɗa. Awa. Nani? Nani. Haray ko ton mi suti. Ko ɗon nani? Naamu. Awa, on jaaraama. Ɗon anndi geɓe on, geɓe on. Geɓe wadday dey. Si on ti ardinaali hakkil, wadday. Kono yo Allah moƴƴin. Allahumma. Nani? Amiina. Haray mi arno. On jaaraama buy, Allah yewtino yo jam. Awa. Miɗo hiwro nene. Awa. Awa, albarka nani? Albarka buy. Ɓeydanay ɗo waaju ñande fini weeti wo. Awa, albarka, on jaaraama. Mi ɗayti haa feƴƴiti. E hannde miɗo welti. Nelaɓi? Na bappa Payɗo. Ɗan anndi ɗa wondi e hannde kono sa accaali, ɗum wonay sabu maaɗa ɗo. Meere fus. Ɗa nande? Nande. C'est vrai. Ɓiɗɗo ma si waɗi ɗi piɗi ɗo, ɗi a faalanooka, no yurmi, no satti. Kono ko muñal ngal ɓuri. E on tigi no muñi, ɓay wartaaki to. Ɓay min kadi le mi fowtaaki, tawi ɗa anndi ka. Mi ndaari baaruuji ɗin fow. Mi seppi ɗo Konakiri Kaabelen. Kaabelen Koya. Koya Kaabelen, mi daraaki, wallahi. Kono ko mi faala, ya jooni bappa Payɗo on seppaali taw, ɓay on yi'aali mo. So yi'ii mo jooni, haray ɗon ɗon solliti seppugol ngol. Kono fannin goonga ɓe ko neeɓuɗaa remude, honno fankude ɗo a remaali ko hare ko innata remaali to. Nani ko yewtuɗaa kon, kono mi haalanii ma, mi haalitanike ma. Accu faamaa mi. Si Allah jaɓi, min on si mi ronii ma, ko pellet, waɗay souciiji ma ɗin fof jeggitaaɗi. À travers wondigal men ngal, giggol ko mi jonnata ma kon, a taway haa hannde a heɓaali ngol giggol ɗon. A yeggitay souciiji buy. Ko hannde ko no bappa Fayɓe roni ma rona, min mi ronkanii on ɗum. Mi wowlaniino on nde ñande on nanaali, on faamaali. Mi wi'i on ñande kala hettuɗo raabi mo an addanɗon lan haa ka nder suudu, haray mi tolnii goroojo mon ɗen. Annanke noon ɗum ɗon waɗaali ka bappa Fayɓe, fii Allah mi torike on miijeejo, ɓuttinanee lan fii affaire roni ma rona. Ɓuttinanee lan dokku roni ma rona, fii Allah. E onon ko fii roni tun maappini on. Naa fii ɓiɗɗan on ko yaltiri nii kon e aduna wingir naa ɗum ɗon maappini on. Nene Raabi, haaɗu ɗo, haaɗu ɗo. Ndaarale min kadi ko mi woni waɗa ɗo kon, ko fii no moƴƴira. No gasa si mi ronii ma, Allah okkoray en ɓiɗɗo waɗaaɗo barki bobon lavakun. Artu umma. E peere waɗataako e fatunde no fewni. Kono noon. Eyo. Peere watta fatunde no fewndi dey. Ay, mi jeejii ma, mi yewtii ma fof a jaɓaali. Ndaara sa sabu fatunde, honno fatunde fewni ko ɗum ɗo wowletee fii muɗum. Naa fii goɗɗum. Sa accaali tun, mi tertoto ma no mi yiiru ma no, mi accita ma e hoore ma. Ejo, min ndaari Conakry no fanɗi e baaru ɗi mi jindaali. Kawte ɗin alaa mo mi lanndaaki. On jindaali ka ɓay on yi'aali mo taw. Tawi no o yalti leydi mi e ngannda. On yalta leydi. Omo hana ko leydi mo yewno enen tañini tun are o humpiti ko e nder ndi leydi ɗo o yehi. Mi yahayno mi ñaamata. Mi yahayno mi ndaara. Kono en ngannda. En ngenndi Conakry e yaajude. Faadude mi jinndi. Ha? Mi hiyaali mo. Ko honɗum faala mi waɗa? Bappa Fayɓe. Bappa Fayɓe yo. On jaɓanay lan. Ñande yi'uɗo raabi mo an wo. So on jindi haa on yi'anii lan raabi mo an, haray mi anndi on jindi. Fanni man na on jindude on yi'aali raabi mo an, min mi konti on jindaali taw. Ɓay so ko ɓiɗɗo mo reedu haray hannde naani jooɗo. O woye. O woye. Ko mi jindi ɗo ko har ko ɓiɗɗo a reedu si mi yaano mi waɗino fere. Mi yetto ma ɗum.